Bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV jaam Allah waali moon on calminama on bismama e roɓide moon jayendeji hono kala subaka hande noon eɗen goni e talata eɗen tigui ñaago jomiraɗo joom baaɗe bawɗe dokkude en ene wayno hawrude e oɗo talata yo rokku en kadi hawrude e talatuji e kewɗi garoji inchallahu rabbi kono kadi ko noon jettirtemmo kanko jomiraɗo joom baaɗe bawɗe juulen en nabi mouhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam jettore keeriɗo fewde moon onon yeɓiyankoɓe softuɓe jogoɓe kadi pellitale kala subaka huccidde e men wonɓe e nder kamɓe bowal leydi Sénégal sikki ala ko bismade on no mbiɗen ni e roɓino men jayendeji nde kewɗen arde altine ha aljuma so ala ko faali sikki ala ko salminde on salminago julɗo jogui kala e saaha salminde julɗo bandum so assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu roɓino men jayendeji e subaka hande guinol golle ngol ko ni ngol lelorto ma en gar e roɓino jayendeji ko ganduɗa ko woni hono jayde leydi Sénégal ina pinire e kala subaka hande o noon ɗi garti hunde e boros covid 19 kono kadi e dawrugol hani e gueɗe goɗɗe ganduɗa ko toɓɓe certuɗe kono so en guddi roɓino jayandeji men ma en gar toɓɓere wattinide ko wiyete fait divers hono kala talata hande noon ma en kaal e ngoɗo wargo oɗo ɓiɗɗo Belgique najo tawi ko debbo baraɗo ɗo tigui e leydi men Sénégal tawi de yooɓi fitandu makko ko joom galle makko on ɗon joom galle hoore muɗum gonɗo e juuɗe laamu o saaha hande wukkiti konngudi kono kadi holliti holno wardimo e holko jeeyi on sababu ma en gara hen no hannirta ni joni joni o en tigui gudditirten ko jayde gendire nde Le Soleil nden jayde no wino hanki ko nden tigui arti e kunogol muɗum so yewtidde e mo ganduɗa ko Didier Raoult mo ganduɗa kay ko mo fanniyanke walla mbiyen ko cafrowo toon to Marseille bo hakkille muɗum yaari to banggue rafiji daɓodiroji kanko de holliti wonde oɗo saaha hande Sénégal ina foti ha joni mbiyen foɓɓande kelle e hono ardiɓe cellal leydi ndi woni ina foti wonde fier manam tan de ina foti gufnade kala e saaha sababude jogogal kono kadi e darde hani e diwtugol o mboros coronavirus ngulamu leydi men Sénégal ina wayno waɗi guila fuɗɗode o mboros coronavirus so arti noon e ko yetti ko e gartugol on mboros haysino tawi hakkille makko ene darani windere nde kono kam e wiide makko Sénégal de ina kay suwa yettade e on ɗon fannu so wiide makko noon ne wayno on rafide ne wayno fotani uddude hakkille hay goto ɓiɓɓe leydi ndi oɗo saaha haysino tawi ina poti jokkude ɗoftade hono mesuraji woni hono pellitte ɗe ganduɗa ɗe laamu leydi men Sénégal darni ɗum e wiide makko noon so tawi kanko wonno hono disdirtere jagorɗo tambide hono gueɗe cellal ɓaye leydi Sénégal o watta hono ko ɓuuri omo ganduɗa ko professeur Souleymane Mboup waɗi kono kadi e docteur Cheikh Sokhna ɗin konngudi noon ko yidde wiide ɓen ɗon tan mbaɗi gueɗe mantiniɗe e yesso mo ganduɗa o ko jagorɗo tambide gueɗe cellal ɓaye leydi meɗen Sénégal kona ɗum o artide e ko yewti ko ha joni e piggal musgal ngal o mboros fi wonande leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko occidentoji ɗi woni leyɗele mawɗe ɗe kono kadi o holliti wonde ko oɗo vaccin kalateɗo de oɗo saaha mbo kalaten hay goto anda hol mbawka makko kono kadi hol gonka makko kono ni hay goto kadi wawa andude beele omo jogui ndenka walla mbiyen beele omo jogui hono goɗɗum ko addata e ɓiɓɓe leydi ndi walla e ɓiɓɓe windere nde kala e kuuɓal so wiide makko noon ɗin konngudi jaji kanko mo ganduɗa ko professeur walla mbiyen tigui hono biteɗo Didier Raoult goɗɗum ko haali hen ko ene wayno ko souvenir woni tan gonka makko ko jogui walla ni koyngal ngal jogui ɗo e leydi men Sénégal ɗin konngudi jaji ina lire walla mbiyen ina tawe e hello 1 ha 14 e jayde e gendire nde jayde quotidien Le Quotidien ari ko e mboros coronavirus kamne hoore muɗum koye ɓamtugol oɗo mboros ɗo e leydi men Sénégal ɓe koliti wonde de ko on ɗo rafi ina jokki leyde kono kadi ina jokki nangtade e nder leydi Sénégal ɗum ɗon noon ko limore nde ɓe mbaɗi yidde wiide artude limore hanki nde ko jeegomo kawri e ladial ɗum ɗon de meeɗa wadde e leydi men Sénégal tawi ko e ñalawma goto ɓe ndindi noon balɗe ɗiɗi ɓe koliti wonde ɗen balɗe ɗiɗi ko tolni yimɓe sappo kawri e ladial tuggude e ñalawma hanki ha hecci hanki kono kadi ɓe garti e oɗo ɓe suka debbo janggowo toon to lycée mo weeli ngara tawaɗo ina wondi e on ɗo rafi coronavirus ina tawe e hello ɗiɗi e nde jayde quotidien Le Quotidien jayde las ari ko e dawrugol natal hoorejo leydi bambuɗo juuɗe muɗum caggal ina woni e jardin mo ganduɗa o ko toon to galle lamorgo ngo palais de la république yidde wiide de oɗo saaha ko momtugol hono poste premier ministre kono kadi e jogade ha joni sikki sakka yidde artirde ko yewti ko e état d'urgence ɓe koliti wonde de faya ha joni ko e tambade pouvoir tawi de ko e juuɗe makko rondo kono kadi o wakko on pouvoir wonande hoorejo leydi Macky Sall tawi ko kañum go tan jogoto kala ko fate banggue dossier ɗi ɗum woni ko jayde las loski e oɗo saaha jayde enquête kañum ne waɗi ko natal Aminata Touré gonnoɗo hoorejo
jagorde horejo leydi ndi Macky Sall ɓe garti noon wonde ko sa hande beele kanko Mimi Touré ko kay ha joni duñcaɗo walla mbiyen jamfaɗo no jayande waɗiri namdal so en tugnime konguɗi less ɓe kolliti ɗe koɓe wonduno hanki ɓen ɗon hande ndumtimo kono kadi ɓeɓe ganduɗa ko opposition ɓe o kay darduno hanki on wadde munen peɗele guite ɓen ɗonne kadi jogaki hande o anniya kono kadi e fotudemo kankone kadi o jogani kuccam gam ruttade e mabɓe walla e liggodirde e mabɓe ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbi o saaha hande ko Aminata Touré ene yeewa sababude ɗo lombiɗo ummade e rumtade e ɓe wonduno hanki kono kadi ɓe wasde yettade toon to ɓe jogori nangodirde ɓe waɗatno peɗele guite e ñalawma hanki o jayde l'observateur jayde groupe Futurs Médias naati dingaral kañum ari ko adi kala e ko yewti ko e gonka toon to nokku biteɗo hono jaga eɗen gandi oɗo dumunna kala ko gaz woni toon ɓulli gaz woni toon tigui e huɓɓude ɓe kolliti wonde noon ene wayno de ha joni jeygue sowa taw ñippede ɓe kolliti wonde noon ko ɗon e balɗe ɗiɗi kono de ɓe kolliti ene gasa ɗum ɗon ne wawi sumoya hani diwa ɗo e lebbi paaɗi saabu hono ɗum ɗo yiyanoma toon to dowla Inde ɗum ɗon noon ko lebbi 5 cumungu duumi ɓe mbi noon ɓaade leydi men Sénégal jogaki kabirde kono kadi koma ero yimɓe caggal leydi alay sogori ɗum ɗon ene wawi fadede ɗo tigui e lebbi jondi ɗum so waɗi noon ɓe kolliti wonde ene wawi de jibinde hono ko wiyete ko pettoje walla ni wuuro ngo fetta so fetti noon ne wawi jibina hono pitali keddo hen hani ene wawi bonande leydi wondi toon to on ɗon diwan goɗɗum ko tawete e nde jande l'observateur ne wayno ko losko ngoɓe mbaɗi e ko yewti e jogogal hani e jeygu yimɓe e tawagu toon to nokku biteɗo hono Kédougou ɓe ganduɗa ɓe ko asoɓe e gasɗe ene jiilo kanŋe holitam wonde de on nokku ene wayno ko ɓiɓɓe ko sukaɓe rewɓe jeyete toon cukalel ngel ganduɗa guel ene yeeye hakkude 1 million ha 2 million ene yeeyi ɗum ɓe ganduɗa ɓe ko patron ŋeɓe walla mbiyen asoɓe on ɗon kanŋe ɗum ɗon noon woni ko yiya tigui oɗo saaha toon to nokku biteɗo Kédougou jiyaɗo ko yetti e gasu hono ko fate banggue kanŋe ko wona ɗum ina tawe hen mbiyen jayde libération naati dingaral ko kalɗen nane ko yetti oɗo ɓiɗɗo debbo tawi de ko jibinande dowla Belgique kono dembo gorko muɗum woni leydi Sénégal ɓiɗɗo leydi Sénégal najo on ɗon ni gorko makko ne wayno yoɓi fitandu makko caggal noon nde yiita omo wirna walla mbiyen omo ubba e guesa ganduɗa ka woɗɗani autoroute hakkude Touba fewde toon to Thiès walla mbiyen hakkude toon to ganduɗa ko woni autoroute Mbour e Thiès so tawi en duttima e ngol konngol so wiide wonde de on ɗon joom galle fawama junggo kono kadi wukkiti konngudi ha joni ganduɗa ɗi ko moñoji ɓerde ma en garto e ɗin ɗon konngudi gam etade laɓitande on ha laaɓa ceer e nder roɓinde men jayendeji mbiyen e nder ko ganduɗa ko woni fait divers jayende stade naati dingaral nden jayende naati dingaral e oɗo subaka hande ko natal ɓeɗo ɓiɓɓe Afrique naaɓe ɗiɗo hen goto ko ɓiɗɗo Sénégal najo wiyete ko Sadio Mané goɗɗo ko toon to dowla Égypte o wiyete ko Mohamed Salah kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe jouata ko toon to kippumbo Liverpool tawete ko toon to Angleterre ɓe kolliti wonde de ene wayno ko koddigal ngal ganduɗa hande ina kay wonti hono nawligu hakkude ɓen ɗon worɓe ɗiɗo ɓe kollitide wonde ko beele ɓe mbaɗi ko namdal beele ko Mané e Salah ko diyo walla ko diyel manam tan de beele ha joni ko pamodiral walla ala ko puɗodiral so en prix e gonɗon firo kono ɗum koɓe garti e ha joni ko jeeyi sababu fitnaji hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo hani moni foof so tawi goɗɗo lomtima ɗum tan ene hollira metti muɗum e fannu o goɗɗo cuɗɗen konngudi e ko yewti on fannu ko Abdou Trika eɗen gandi ko pettowo ngana mo ganduɗa ko to wonno tigui toon to leydi ganduɗa ndi ko Égypte kanko de holliti wonde Mohamed Salah wimo ene wayno jogaki tigui weltari toon to Liverpool ina gasa dame gudditano ɗum ummade on ɗon club ɗum ɗon foof noon ene gasa tawi ko hakkude makko e wasde famodirde e Sadio Mané ɗo e leydi Sénégal Ligue des Champions e ko yewti ɗo e Dunde Afrique Teungueth FC ne wayno de ma bismo e ñalawma hande o Raja mbo Casablanca waynoto ko toon to leydi Maroc hande sanga 17h toon to Stade Lat Dior mbo Thiès ɗum ɗon noon ko match pettowo e ko yewti ko e Ligue des Champions africaine ko à huis clos manam on stade de hay goto arata yebde ɗum to Angleterre hollitam wonde de ko yewti ha joni e League Cup ɗum ɗon ko demi final walla quart de finale hakkude Arsenal e Manchester City ɗum ɗon noon ko kuruhuli mawɗi jogana on kippu mbo Michael Arteta kono ɗum ene tawe hen NBA noon ne wayno ko basketball toon to hono nokku mo ganduɗa ko dowlaji dentuɗi e saison 2020-2021 made
fuɗɗo e oɗo jamma mo paɗen woni jamma hannde mo ganduɗa ko talata ne jofi alarba ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko la Lakers mbo LeBron James ina kay ma handi mbiyen fuɗɗo ko yewti ko e riddude on ɗon trophée mboɓe gaari walla mbiyen mboɓe gadori riddude e kala saison ne wayno ko ɗiɗo konngudi guddirɗen to banggue roɓino jayendeji e kelle muɗum gadiɗo no mbiɗen ni ene wayno guddirten ko fait divers e oɗo subaka hannde no mbiɗen ni ko oɗo debbo mo ganduɗa ko baɗɗo junggo e hunuko tawide ko jeyaɗa toon to leydi Belgique mo ganduɗa ene yaranno e duuɓi 92 o wiite ko José Thilmas ɓuɗɗo lollirde hono joske mo ganduɗa kay hono joom galle makko kañumne ko Sénégal najo mo duuɓi 54 e hono jeeɗiɗi sa daari noon hakkude mabɓe ko duuɓi 25 woni ɗon kanko debbo o hecci gorko ko duuɓi 25 on ɗon noon gorko keccaɗo kañum de yooɓi fittandu oɗo ɓiɗɗo Belgique najo caggal noon nde yiita omo ubba e banɗon guesa koye on tuma noon ɓeɓe ganduɗa ko tambiɓe losko leydi Sénégal ne wayno de ndewi ndi ha gandi ko oɗo joom galle makko yooɓi fitandu makko nde fawa jungo noon ne wayno de o wukkiti konngudi ganduɗa ɗi ko moñoji ɓerde so wiide de walla mbiyen moñoji ɓandu so wiide wonde on ɗon de ko kanko wari on ɗon cuddide makko kono de o alda e teyade saabu ene wayno ko haala lombi hakkude mabɓe on tuma noon o duñi hoore nde yani e ɓalal koye on saaha on ɗon ni hawri e ladial kono de ko e oto o waɗi goski makko o nanggui ɗum o buy ɗum to ganduɗa ko woni guesa ba woɗɗani on autoroute faade toon to nokku biteɗo hono Mbour no wiri kanko on ɗon joom galle kono de ina wayno o saaha hannde gueɗe kewɗe jalti hen saabu on ɗon debbo ɓiɗɗo Belgique najo holliti walla hollitinomo wonde de ko alhaali ha joni saaha nde on ɗon ina wayno yi hono coffre-fort mum woni to moftarɗo kalis ina kay ina ɗiɓi dirtinede manam wayani hono no accirno ni on tuma noon noddimo namdimo nde noddimo namde nde noon ko nden fitina umbi hakkude mabɓe ha on ɗon gorko mettinɗo manam fiimo ni ha yooɓi fitandu makko kono dande ina wayno hollitama e konngudi hoddiɓe kolliti wonde duko e fitinaji kala e saaha ene teskerno hakkude ɓen ɗiɗo ko adi ngoɗo wargo ina waɗa ɗum ɗon noon hannde addi ganuma mawɗo kono kadi addi hono sikki sakaji kewɗi e hakkude dewle ɓiɓɓe windere nde kala e kuɓal saabu kala e saaha ɓe ganduɗa kañumen guurdi e suudu wotoru hen saahaji e galle goto so tawi donki famodirde ha ko piili e duko e ko nandi hen jibini caɗele teɗen gandi fitina e duko e ƴettoje hani e ganduɗa ko woni nanggodiral heewatinade koye wargo ɗum ɗon woni ko teska e kala e saaha oɗo saaha noon kanko on ɗon mo ganduɗa ko ɓiɗɗo Sénégal najo o mo duuɓi 49 ɗo omo gasa o wattini yo e juuɗe ganduɗa ko woni procureur saabu kay dossier ɗi kala e o saaha hollitama wonde ina wayno koko resdete on ɗon procureur kañum tigui joctoto alahaali o e on tuma noon so tawi ko tuuma e makko o gonɗinama kanko on ɗon ɓiɗɗo leydi Sénégal najo so renaki omo riski ko wiyete ko hono kaso kaddi gurdam ne wayno ko ɗi konngudi guddirten ƴewɗo subaka hannde kono kadi erade bandiraɓeɓe yo muñal ngal ɓuurata hewde yo muñdiral ngal ɓuurata hewde hakkude dewle ɗe surtout ummade e gorko fewde e debbo kono kadi yo respect manam yo hurum won hakkude ɓe ganduɗa ɓe ko resdodirɓe hakkude ummade e debbo kadi fewde e gorko ko nden yimɓe mbawata wurde no mbiɗen ni galle ne faaɗi kono kadi suudu ne faaɗi wawi wonde toon ko muñodirɓe wawi wonde hen kadi ko yiɗidirɓe ɗum ɗon yo Allah hokki en wonde muñodirɓe kono kadi e famodirɓe Allah danden e fitnaji jettoɗi ha e wargo ko ɗi konngudi mbaynortoɗen e oɗo subaka hannde en jetti to banggue caméra Mansour Sow o lolliri ko Tchad en jetti kadi woɗɗanimo to banggue assistance ko Amadou Touré adi men ko janggo alarba so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah hokken ñallude dow jaam.